page 384 et 385 ka tafsir al-Qur'an de sura 27. wa innahu al-Qur'ana lahudan konde pewal wa rahmatun konde yurmende lil mu'minin onande gomdimbe ben. inna rabbaka anduno jomma yagode o nyaawe baynam hakkunde mabbe bi hukmi sabu nyaawore makko nundunde nde wal azizu ko kanko ni teddudo al alim andudo. fatawakkal holor akhi ala allah ka allah innaka an alal haqqi day hore gonga al mubin banguka. innaka annon la tusmi'ul mauta ananinta maybe bengoy wala tusmi'us summa ananinta kadi pahogoy addu'a anoddandu idha wallahu sibe hucciti mudbirina kobe yahube. wama anta awanal kadi bi hadil umyi ka fewno bumbe ben an dalalatim ittabe gay majjere mabbe ne. in tusmi'u awawatana ninde illa man yu'minu sona on gomdindo bi ayatina ayaji amen ne fahum taw kambe muslimuna ko be julbe yebbilibe. wa idha waqal qawli sikongol lettengol yani alayhim edo mabbe akhrajna lahum min yaltina no yaybe dabbatan dabihum min al-ardi imma kalidi tukallimuhum kun yawtabe hunduko e hunduko. annana sa wonde yimbe ben kanu be latike bi ayatina ya men la yuginuna be ala holade koni gomdine ko jinda ko wiya dum kadi na marqi sanjano. wa yawma nahshuru nyande men moboyi min kulli ummatin immorde kala mofte fawjan kunu mimman yukaddibu immorde ben fennunobe gonkono fennunungo be ayatina ya men ne famta kambe yuzauna hibe soggena be kayite jahannam hatta idha ja'u hasayuni be ari qala allah ya be ene akadabtum onon do fennuno bi ayati ayaji an denne walam tuhitu hubinda nokile biha e ko fenno don kon ilman gandal andugol fi mun taho. amma da kuntum ka ko hondo wonno ko latino don ta'maluna don golla. wa waqal qawlu kongol lettengol yana alayhim edo mabbe bima zalamu sabu ko be toni kon from kambe la yantiquna be yewtata. alam yaraw e be yali anna men ja'alna al-layla min wadi o do jemmal yaskunu fihi fi yubi deju e makko wanna harame wadi nyallangal mubsirani irgal. inna fi dhalika anduni dun do la ayatin mandeji li qaumin wonande be yu'minuna be no gomdina. wa yawma yunfakhu nyande wutto ya fi suri kandel araduru fa fazi aden joto man fi samati bihi won be benga kamuli wa man fil ardi be won be kalid illa man sha Allah sona Allah yidi yo Allah waden jiyaado e ben be Allah yidi. wa kullun dendanangal atahu aray Allah dakhilina harako hoydu yankini do respecto dum. wa taral jibala ya pelleden tahsabuha sikade jamidatan ko de fendide kon hara fendaki wa yatawa kanjata murruhide fejja de ruya marrasabi no yiratani de dule no yaka sama fewndo do ngaldina sun Allah ko golle Allah no akhi alladhi on Allahjo atqana diggindo golludo regildo kullu shay'in kala hunde innahu Allah khabirun ko humpitido goy bima tafaluna ko don gollude ko wayliten. ma jaa bil hasanati kala ardu do e mojjere nden falahu nawdan wa khairun ko buri mojjude min ha e ko ardi ko wa hum kambe min faza'in immorde den jere wodunde nde yawma idin den nyande aminun haray ko be holi be hunde wattabe. wa man jaa kala ardu do kadi bi sayyati e bone awagasi fakubbat hibbati wujuhum gece mabbe den finnari kayit be inane hal to juzawna tawsi on yobama illa ma kuntum sona konko lati don ta'amaluna hidon golla. innama umirtu ande min ko yamira an abuda rabba hadhihi albaldati ko mi ndemi rewata joma ndido leydi ko fanda den nyande ko leydi ndin makka min ndimi jodi ndin hore mum hande ko leydi ndin kala ka ame ka bilasi ame ko do mi woni fewndo do alladhi ndi harramaha ndi Allah harmini gere e mudum kono ko ndi makka ndi wi den woni ko sababu nuzulun tugga e mum walahu hino wodani mo kanko Allah kullu shay'in kala hunde. wa umirtu mi yamirama an akuna de milato minal muslimina jiyaado julbe jebbilibe wa an atul wal qur'ana ende mi jangata al qur'ana rende mi yamirama dum do fop mi jabi kadi min abdullah kala onon kadi wonbe jentade fo mudum jabe famani tada kala fewdo fa inna ma yahtadi andu ko fewani li nafsi ko hore makko wa man dalla kala majjudo ko haaju makko faqul wi inna ma ana minal mundirin kom jiado e hulbinobe waajotobe jertinobe. wa qul wi alhamdulillah yattore wodani Allah sayurikum ara hollon ayati mandeji makko din fata'rifunaha andundi andi tondi. wa ma rabbuka jomi ma wonali bi ghafilin ko welsindido amma ta'amalun gay ko don gollude ko. suratul qasas bismillahir rahmanir rahim ta sin mim wallahu alam bi muradi ko Allah woni ko andi firode kalfetat en anda en gomdini. tilka dun do ayatul kitabi ko aje deftere denni almubin bangonde natulu meden janga alayka ido ma da min nabi Musa imorde khabar annabi Musa wa fir'auna bil haqqi sabu gonga li qawmin wonande be yu'minuna be no gomdina. inna fir'auna anduno fir'auna ala utuni tikemo yanon fil ardi kalid wa ja'ala wadiha laha yimbe mayri on shi'an pecce ledji
kala lando ndeno heba e shekka ko dum onatata e mo yastad'ifu himo lu'ina makkindina ta'ifatan feddego minhum mabbe yudabbihu o hirsa abina'ahum bibbe mabbe ben wa yastahi o acca o wurna nisa'ahum bibbe mabbe rewbe ben innahu no fir'auna kana ulatika min al-mufsidin ko jiado e bonnobe wa nuridu menen kadi men faala annamun nande men mojjoto non alal ladina idubin istad'ifu lu'inabe fil ardi kalaydi wa naj'alahum min wadabe aimatan horebe wa naj'alahum min wadabe alwarisina ronoben wano alla faala mojjorde min kadi kalaydi lagine do e lendanangal aduna on min abdullahi kala ko dum woni awa e yimbe amben o ronina men kala ko men sakka kon e mudum wata men hendo alla wadi pere o fokkiti mojjagol e amen